الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخوة الإيمان دديرابن دو توكيتيني دفتري من كولارني توحيد ووديتين بو الله تنيدو دديرابي الله وادي كوجي فيري دو دون فاري لا اون دولي اون سايا وادا تو اجولدو با دون دي الاسلام دو دون دولي ما ولا نو وادا دولي ما كانجو كام ساي بو اندا دوم نو دون وارتي اانديرا دوم بو بنا النبي صلى الله عليه وسلم ساتنين دوم امماتو جي تاليدي dum wona bo dum haqiqa non a jangi dum labdum a labbiri dum a hura dum bo kayfiya may ba nabido sallallahu alaihi wasallam huri dum arande en biya farilla mawdum en biya bana julde dum farilla en biya bana hijju to allah hokki man wa hijira do dum farilla baytugo jakka dum farilla hande don farilla je allah farini do men julde do mari wakati ji joyi andugo no de julirte do dum farilla non hande andugo no yiwirta janaba andugo hande dum paddum farillaaji de don dole ma sai a anda de bana jawmu ladarimi fardu aynihi wato babi go farilla sefa do ha goddo mai sefori mo kanko tan goddo buinta mo dum to dum fu majum wato dum wala sam to tauhidi wala dum fu majum dum wala sam total modi de ta ambiya yo wodi modi bo fere wi kai ko tauhidi wala mi julal allah jaba juldiyam wala ko gotel a se farilla won gol hani bi adamajo muminijo arta heptugo kam tawhidi mako ko wadi gam doro do pat furu'un min tawhidi bimaana furu'un min la ilaha illallah dum dume dum lise on wato babi goyo nda leggal may ngal don takki halisdi ngal don dadi magal don nangi leddi to haado on tawhidi ko ayyata lise do do kam fu dum julde dum sumay dum hijju to lesdo taini nafata legal mai wati to bani tauhidi woni kanjum wadi o to be do wala hala tauhidi do sai amanda tauhidi bo ko en jangata do arande ka en jangino yo enen kallawon golen tokki do dum lawon gol annabi ji sallallahu alaihi wasallam attini ummatore bi bawo mai en gari en getti mana la ilaha illallah en gadi yo tauhidi do en gurtini wato ko shirkuji mai ha en di mai fedata do en kefti ase inay on kanji bon wa qur'an en kefti babal mai do en ngurtini goddo to goddo wari yeccete mallum wari do fema biete do mal budeni a heftan dum shirko waddini ma bana jotta goddo don men don gardi ha julude do don der julude do don nanami o memi goddo ni sai o tay goddo mai do bili fere avamina sai goddo mai bi mo kai ha mi yeccema dum reni hore o nan naida Allah wato Allah famdi sai do rena mo billahi alayka o juldo go to akila ya ke o wi mo do o jogi buta ha wona nga o julo ay to do en don mari muskila mai te birabe don jotta der mede mi wi mo ni hebbini be don jogi haje ta ku ko mai didi annabi jo yetti ma sallallahu alaihi wasallama to ayi ha bute fere hadise di ngaddi julde ma jabataake nyande chapande ne fere be gaddi to a gondini mo a hofrani ko jippina do muhammadu na en jangi hadiseji mayna annabi sallallahu alaihi wasallam gata bala man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala muhammadin sallallahu alaihi wasallam aw kama qala alaihi salatu wasallam annabi jo ko mo warani andi gerejo andi na ko hande gumejo budejo be paddum gotel andi gerejo be budejo may dum himbe be wotube be paddum bude non annabi joy ko moy wari ha ma ko gondini ko wini qur'anu ka o fewni dum tan o bi qur'an pande fu mare de fewre o jabayni to jotta himbe men noy mi wi mon jo nda jotta kare furji ma alhamdulillah dum usti ka mi yey ikado alhamdulillah mi do yahunde ma hoyti na mi anda wobbe fere tema do del dunguji fere do yiya eh goddo wari ha wuro do dabbiti atakan o wi useni hebina ma wuro do ha jotta daga wete useni ko boro noy mi yobete aybina mi kare furje wadi kare fur labi jeedi di hawti on sai atakan bo andi atakan bi muhammedo andi kare fur mai kan
amma sai ba mi cede nawde sai de o yobi cede nawde mai ata kam yaari mi Carrefour mai je jeedi di taw min be mata kila en anda sai de be yetti am Carrefour mai sai mi tay gonga la bi jeedi di awti at nay ay himbe fere ka Carrefour fu la bi jeedi do be do mari dume gam sheedan do holla be wato la bi wurtugo dina ma billahi alaykum en julbe de ngel Carrefour di do Jean yata Gabriel yata mimi anda ko ngel Qur'an do yeso mi woy en julbe billahi alaykum dedidabe en gudum tak en kada bikko men perewbe meden pedidirame worbe pat en biabe dum masibo na dum dina mo en yifu en tendirabe be majum gam annabi joy laari goddo do bili hunde man o wi annabi joy mo ma haza o wi min al wahina annabi joy dum edo o wi na hunde mi wadi dum gam torra fere wato torra fere mi mari sai annabi joy la yaziduka illa wahanan wallahi ko bezdata ma sai torra afamina fa in mitta wa hiya alayka la tafla ay to amma ngel don do ma atinata wato bi mana na tarjan noy jotta do bili noy jotta do yiwa Carrefour noy do habbi wadanni noy o nane ne jotta mi bi mo warugo jangina mon bindi non ko nafata hamita mon jangunugo mon bindi non sai to mi fiti mon bindi mai bon nani mi do wol wado itten dume en cendira be tane Allah ha dewe min kam en wartana Allah tan dume bana malbude do dum dewal on ani no gal woni rina a do habbi malbude do huwal kugal Allah dume o laranti lawol do wodi daga do go garwa do jargina don na wala mo futi larugo ngol bo sai Allah ndes kanko bo o laranti bi mana o yian ngaybu Allah bo wi yo wala goddo te ha asama be lesdi mo yeta ngaybu illa ni Allah wala goddo mai sam mu Allah wadi yian ngaybu do goddo mai wala nden be pewa be biama a na Fir'auna don no mari no buden na buden mai ngino ngal ko kadi buden mai ngi ngaybu sakko menen julbe ah ko hawri ma andu wonna na jida ma kambe bo wi be buden ango andu wonna na jida ma annabi jo bo yetti ma no be girata dum sallallahu alaihi wasallam yawda jangu suratul jin ya yaka yefi ha tafsirobe ko getta ma hatu annabi jo wi ma dum fewre wo gonga gotel pande jogi je ginnaji wujata daga sama waddina be lutudum pat temerre pat der wato der ujunere pat wato gonga sapota der ujunere gonga sapo dume je ginnaji yata waddina be to wanni ma gonga gotel do ni sai o holla ma lutudum pat bani asen lutudum kam pat pewi nani on annabi jo on yetti men ginnaji on yata wujja nande malaikar waddina be to do panna kam enen kam en accu nda bana sirido ataw mallum to sirra men ka yake men bikko to be bi wayne siro modi bo teddina do ba mako labe jiba ayno wuro on to wari himbe pa do respect am dume burna pa himbe jangay to yidi kanko o modi bo tilimdo o teddudo ko teddini mo wato o kefer on o teddiri kefra wa ma kafara suleiman walakin ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr ay yallimuna an-nasa sihr wato jangin go siri tan dum kefra ko enoto asiri bo ne tummi e tamo siri no waydo to ayi himbe do ciira ha wuro bawi go Allah am ceni do jippunu masibo ha wuro amen do lalantu mo fadi tumbo barka ni siro be bay ngam be yidaayi ko goddo do jayniti bawi go mo bingel wayne do men yiya ba o jayniti Allah lalantu mo wayne fu men gi o jayntan Allah toskumo wayne fu men gi bana o laman Allah habu mo lamugo wayne fu heban ni kala hunde wone pat e gida dume ɓe giɗi sar nder kamɓe o way yimɓe gonga way o mallum toto o mallum kam ha toye o tawi ɗum jotta ha mbawnamo exemple e tumno waɗintamo wallahi mbate hakkilo ɓe sir jotta to ɓe goɗɗo wari dari nder moɗo wimo annabijo ɗon no sira himɓe on jaɓan na ɓe dagaɗo ɗon ɓernde ma metti ko moye dari wima annabijo siri ni jaam na andi ɓernde ma metti o sunima tan ko a haɓay be mako kam to a ardiɗo feere kana a yaranmo ɓe niyamo nayi eno to ɓe gari ɓe mbima Aboubacar siri bo ay Umar siri a jaɓata kala sahabo en ɗo eggu ton wartu imam malik en wartu masabaji nayi ɗo pat to ɓe mbima goto nder maɓɓe siri nder malluma ha to heɓi siri heɓay ha andal ngal ɓe pat ɓe gala andal mai ɓe pat ɓe mbi andal non andal mai ɗum kefirako kanko ha toye o heɓi ɗum ɗo dattiri ɗum ɗum gooti ɗum warti ɗum nafanimɓe
toto goddo nani jukira siri no ko baa ma buta jule to kan ko do jukira amma gambe tumi mono non wala amma to ni wangani ma ociro wa okay feru tan gaba la wodi ma ha nasi qur'anu to den enen bo en biya dum mallu labil jiba wa aina wu odo laalta wuro tan kanjum yeteta mon tum fatude ko fatude himbe ben anani be lolliri be siri yahu fatude mabbe ayya jemma to bawo e sha yahu ayya gafiya dogata der fatude mabbe yahu ndotti en mabbe pat yurnude te mabbe atan e pat burmudi suudu ndu anati pat burmudi do yebbini avamina bingel tebe dai fumi do hodi bingel tebe dai wujiji daga der redo be bari be vonni pabbe woni masibo kala barka mabbe pabbe jinna be garta be do furdi wobe himbe gonga menen kala ma fudi toyo gomen la la ta tayma toyo yande kana on gadi to do dai gudini pat garte sali hen mumini en tokki be annabi sallallahu alaihi wasallam heba en tokka la won lamgudi ake to en ummi ha en eggi ha duniya do en nasta kabri kabri men do fesi en dara darode dangal be dum men leddo do di jomiraw nyande do di wala sey do di allah yake timmini be biya yare kal kawsara yane der aljanna en tim ene ka do on haaje men do on haaje men insha allah bo en tokka la may kangul on en do dabbita do kangul bo en do jangal hande bo en don ko larani hande bo en laran bidda seeda ko la ko wiete bidda bidda haadina ha mi yettamun purna himbe anda ko ni bidda himbe bo fere baddana goddo mo bad na dum goddo bidda ko mal goddo fere mallu on wata bofur to o jangi seeda o wi'a mallum do wadi bidda bofur ma ko tamo goddo bidda ko woni bidda paame boddum anana rewbe kawta haalita do jemma rewbe kawta be bikko be do fiya bawdi do ngama anana laaru bidi adi do na bidi ya do na bidda paame boddum himbe kawta gada gamarleji fere dume dume gada siyasaji mabbe be gada laaru biti adi be gatta to do kana bidda anda bidda mallu bidda kam ko wiete bidda kam goddo on o shar'ita hunde o wi'a dum dina dum rewrete Allah nda bar jari majum Allah wi'a annabi jawani bi'ai do on bidda bidda kam sai dum dina on sai to o wi dum dume dum dina on dum rewrete Allah ceni do nda bo bar jari majum Allah wi'a annabi jawani dum don nandi be sharia bana sharia to atay modo wala dum do aduma Allah o sharti dum sai to jami atawa kanko fuddi dum ato dum tewal on amma kala ko nuti tewal pat jotta motaji do funa dum bidda amma na da dum bidda je dina de kam kanyu ka bidda mai har mai ha ma gam na dum dina gam goddo fodi goddo minani moti bo mapi dido wada de o wi bidda ka fuddi bawa nabijo nyamugo de tati barjo o diol mai don himbe fere nani de rezo sosio moti bo mapi dido de o wi nyamugo de tati barjo moy wi ma nyamugo don der bidda nyamugo bo dum dina na nyamuka na dum dabiya bi adama nay fu do ngada bidda gade do jaka gene do asa impama ay kanko modi bo wiyo bidda permis bidda ha bawa nabijo anabijo nyamata no parjunde tati bawa mai sabe nyamide tati afamina goddo bo fere wi bidda do bornugo shadda anabijo bornai shadda nay anda bidda dume o hosi dabi'a ko do bibbe adama yedirta ha ngenda mabbe masalihul mursala wone yoftane non ko adina fu a foti a wada hunde masalihul mursala jotta bana l'école ma a wada l'école ma islam ona janginta aya wada l'école ma wada reglement an kan ni on a janginirta o ya bo wada l'école mo biya min bobo o janginirta do nanu mi janginirta ni mi janginirta dum uslubu no handirira himbe on a wadi o bo wada kai min ka ha joyri am kam babe gado pa ya min bo ni on mi laari himbe pamirta wada do nana dum bidda do dum masalihul mursala be yoftini ma kilo ma no a famtinira himbe on min jotta mi tayyo nane mi taranno be tabule ha do mi waja jotta bo sai mi tay kai mi nayi sai mi jola do korona nana dum bidda na dum bidda je dina inna ma dum bidda taalimiya no mi andinira mon on kanjo hala mai fere na dum ko di kade mi yecci mon to mi jodi do korwal do kam bar jari mai fere be to mi dari bar jari mai fere
sey on irin kuje do par kefte ko woni bidda goddo o sharita huude to o sharita huude do o wi'a dum diina himbe dewra dum Allah bana maulidi on gatta do onati to azahu on be gaddinte hujjaji nyoddi pabbe takira dum panna fata wato hunde de hebata ko dum bi kama bi da fere don idafiya bi da fere don mari ha sharia se o hosa hunde fere o sorka hate o hauta je sharia annabi jo wado o waylita dum se do moditina o modifiya o wada idafiya o haura dum to kanyu fu dum bidda amma dum yotte bidda je akasi an be hore ma wari darni dum a bi dum dina adda salatu fere akasa na yidda wi dum dina a wi himbe amma labo wara mofta yidda dum bi holo wankore wore bedon boka min be biya do avia hunde may popa don no ha sharia amma waddi kay fiya fere je anda ka wadi avi bo dum dina be yewra Allah annabijo Allah bi ay to do na dum e do on pida don be ta pida to hande bo en don o wi men yo wa ahlus sunna wal jamaa himbe sunna bebe jamaa be dum kambe be pat ahlus sunna kambe on jamaa kambe on ahlus sunna yo arifuna al bida bedo andina himbe ko woni bidda bi annaha mastuhdisa ba'da an-nabi sallallahu alaihi wasallam ko fudda bawo nilado Allah sallallahu alaihi wasallama min al-ahwa'i gidade nafsu wa mabtudi ko fudda min ad-dini ba'da al-kamali bawo mai dina mai timmi wa hiya kullu amrin lam ya'ti ala fi'lihi dalilun shar'iyyun min al-kitab wa sunnah kala ko awadi pat abi dum dina waray ha deftere wala ha sunna nabi jo kanjo bidda nanani ko mi wi ma nanani do jotta kam deftere men do jangina min kuje fere ha metam arande kam andugo ma kalimo la ilaha illallah andugo ma nama go dume woni andugo ma nama go abi ya la ma abuda bi haqqin illallah bawi go yo allawi wa man yakfur bi taghut wa yu'min billah naina ومن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها اي الذي توني اهفرني لببنا متاي بيدون دي ولا عرو فيري هادو متاي غودو فيري دو ييوا كاري فورو دو ماري لاورو ماكو فيري متاي غودو فيري دو باري الله انجام دي غودو فيري دو ماري مربوده غودو فيري دو بيلي داغا فيري غودو تو الله دي مابي ماي فارمي كيفيرو ماجي bat dina fataka min kam yida aljanna maji mi yida nafuda maji dunya be laira par mi yida sey dume sey alla mutaji asa mutaji lesdi do mo wiya mi rewa modo mo jippini monili annabi jo haa do kanko tan dewete do mi tamuraki komo ha de walla wadinta mu hunde hisna mi hite nadam mi aljanna riskam mi faddina mi masibo waddina mi khairu do dum alla may tan fere mako yake to mi sujidan mi wadan ibada bo kanko tan mi sujidinta ibada padje mako tamurago ambu parha mako ko woni tammago do don didi a tammorto goddo ko o wawata tummi do yetta mon ta anana irin do a hosa dum ngam mi bimon mi jangini mon hado mi bimon yo toni a hosi hunde abili asigide ha banduma atamide waddinte khairu ko de faddinte masibo be dum shirku kanko sayde be ngari wadugo mo vaccin bi ko ma ko azare o wi mandum hadi inna lillahi pandu ka hadai afamai kafer fe ama na ma example abili masara la yaru hada ande ma do do pili ni nden sai avi am a kade mi abili la yaru atamori avi tamen tamora la yaru mi bi ma e ko di perfusion ka do bila mi biya ma to perfusion do to mi bili do mi hosa ga non tan mi bila ga ni ga do cimbiti tan ga nasta bandu am ga do dari ni ga wadina mi khairu fere ayo na perfusion kam to nati bandu ma da do asli no be ngadi do jangube dibbu mai do be do andi nyaw kaza do lekki do to nasti haban be kildi nyaw kaza dum ya dum dolla habre haton do be andi lekki mai baran kuje mai bato afuti afufi selto ga andi sudu nasu fi watanna sahi eh to dum amma a wari tan an kan a jodi non non tan a bili ngani a bili perfusion mai hale dal hare wadi moto wadi na nyawda ambo la yaru ma do wadi duki ha sare pat a do bindu ha dambu gandu renete gujjo be masi bo pat du do bili on to bili perfusion mai bo ayi pa koji ma to timi ha sudu daga fere
o wiyama ko waɗi eɗon moɗa paracetamol allah ɗo kam pat ɗum haala feere hawtade ɓe annabijo may ma o wi ñawde allah may ma wi yo ha nder qur'anu shifa qur'an jumri ɗo ɗum ñawdigu a yeyna annabijo wi to a ñawi ɗo a ñawda o yettima ka feere feere hunde ndeya wato ɗoɗo ɗo je a ɓili ɗo ha mettama je a ɓili kugel ngel a ɓili ɗo kangel a ɗidama on gel ɗon mema ko a haɓɓi nder ɓernde ɗo on gel ɗo bo ɗum ɗo yaha haɓa be ñaw on laaru perfusion ɗo to yiɗi hakkilo ma sotti aɗon nder koma aɗon nder koma na ɓe ɗo ɓilinima ɗon ñawda ɓandu amma ɗoɗo ɗo say to a fini nden a numan ngel nafa nder ɓernde jota bana ɓe wari goɗɗo hokkima lekki bundugaru o wima aɗo bundugaru fiɗatama say ɓe jarguina waɗi papapapapa mbari yimɓe sera ma pat say allah waɗi a wofima ɓe ka amma mallum ɗo nafiyam a yejjiti allah boy ay malla bo mbodi on sulandi waɗi puni gati gene gatayma se laaru ñande may bo ɓe hokkima laaru mbodi haɓa say a wiya min ko nder gene mi mumnan guite mi salam wona ko mbodi wattan min e nde feere a sala fo sofre mbare tan to a wari mallumma wiyana allah mama yewi o na wema layaru ma yewi on tira yewi kam ey wona ɗon ñama ɗo ɓe sottini ñiiri ɓe fewamon ɓe fewamon hunde nde daye irin ɗo pat na ɗum diina e na ɗum diina hokki ɗum ɗum buude noon ga ha mettamon ha toɓe koyɗon andi ha yahudude kuje may pat kujeji may siri may pat ha yahuduɓe koye ɗum daga hande en nani no siroɓe firawna en ɗo ɓeɓe en irin yimɓe may ɗo kam ɗon gatta ɗum nane yimɓe keɓi ɗum hato ɗum ɗon gadi daga annabi souleymane ɗum wurti kanjum on allah wi wama kafara souleymane kamɓe on wurtini ɗum kujeji may ɗon annabo en nane ɗo kam jaman maɓɓe ɗo yimɓeji maɓɓe ɗo ɓe sali noɗɗigoɓe ɗo siri kam ɗum ɗum fotan be annabaku kal gam firawna oɗoɗo moussa fu nonoon ɓe yontamo ya ayyuha sahiru uɗɗulana rabbak nayina ayyuha sahiru ɓe mbiyatamo wato siri ma ko ɓuuri siri maɓɓe ɓe mbiyata kamɓe bo ɓe anda kam ka ɗum mujisa on na siri to ɗon sa en cendira ɗum ɗen julɓe kanjum jawmo deftere wimen nane ko woni biɗɗa ɗo o wimen minal ahwayi ɗum arande kam giɗaɗe nafsu maɓɓe o ko wamabtudi'a minaddini bada al kamali ko fuɗɗa ha diina ɓawo diina timmi miɗon paama ayaji feere be hadiseji feere miɗon yeccamon ndikka on maɗa to ɓe ɗon wonina kalimo la ilaha illallah ɗo pat a tawan ɓe waddan aya feere ɓe mbiyama yo waman yafur biɗɗa mbuti wa yumin billah malla bo ɓe mbiyama yo walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu attahut to ɓe waddan haala biɗɗa bo ɓe waddinte ayaji nonnoon ha to may mi timminayi ɓe waddinte aya alladina amanu walam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahum lamnu wa hum muhtadun ɓe waddinte ayaji ɗo to ɓe wari ha biɗɗa bo to kam kalimo la ilaha illallah to ɓe ɗo yeccaba mana mago heɓa ɓe sendirama ɗum to ɓe eggi ha to ɓe warti modi ɓe warti ha hande ko larani hande afwan ko larani haala biɗɗa bo ɓe gaddinte aya gotel aya gotel ɗo ɓe gaddinte ɗum be hadiseji tati ɓurna pat defte laare defte ma on tawan kanju on ɓurna ɓe jalirta ɓe gaddinte hadise man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa raddun nonnoon ɓe gaddinte yo man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun ɓe gaddinte hadise iyaku wa muhdasatu l umuri wa kulla muhdasatin biɗa wa kulla biɗatin dalala to ɗo ɓe gaddinte hadise may ɓe gaddinte aya bo alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mat heɓa ɓe hokkama hujjaji laɓɗi gandima fera a ɗeɗana dina maɗa to ko ɓe gaddi fu nda ayaji may ɗon hama to ɓe gardigal ɗo ayaji ɗo sey a warta yo goɗɗo fotai hiila masa gandima ɗon maɓɓiti aɗon andi ko a huwata amma mal buden ɗo jutta ɓe to a dillini ɓe mbiyama mallum en mon ɗo on andaɓe e ɗum mallum en jamanu menena jallum en jamanu ɓe mbiyata men nden menen on mallum en ɓoyma bo ngam mene kam en mbiyatama ko annabijo wiyayi amma kanko yettete ko mallum ma ko yetti ɗum yettai annabijo bo hakkunde ma be allah mo wima hasnu gertogal yaru gida mutu a jemma to annabijo hasnu gertogal yaru gida mutu a jemma voilà yiwu kare fu voilà jeke fuloreɓe yaha nder lungu nayi na hande wala dina say joɗa wosa garaji feere woyi garsa nangimi bilagal ay goɗɗo nde o tawi goɗɗo ɗo ɓilinimo o wi wa ma yuminu aksaruhum billah
illa wa hum mushriku ay ha suratu ande yusuf alayhi salam to o wi ma yo ko fudda bawo dinati mi wa hiya kullu amri nane kala fifu lam yaati dum warai ala fiilihi do kugal majum dalilun dalila hujja warai ha mai goddo waddini madina o wi ma nda dum dina ma hujja wala ha shar'iyya shari'a wala dum min alkitabi deftere qur'anu wi aidum wa sunnah annabi jo meda wi godum to kanjum on woni bidda o wi ma dum dina dum wala ha deftere ala dum wala sunnah annabi jo to do dum woni bidda bani jamu deftere do yettami to den o wi ma ni yo wa hiya aidan non fahim ma uhdisa fi dini min tariqatin tudahi shari'a bi qasdi ta'abbud wa taqarrub ila Allah jotta kam o fuddi hunde ha dina to a wari a lari be gite ka taro ka dum dina gam dume dum don nandi dina amma to a lori ha deftere bo a tawata dum a lori ha sunna nabi a tawata dum nay tudahi shari'a nanu de o wima dum don nan tudahi shari'a dum don nandi be shari'a kal kal nden bo bi qasdi ta'abbudi o nufi bo o rewra dum Allah be majum wa taqarrubi ila Allah nan no o badoro dum Allah to ha do to goddo wima yo badru Allah be mai wala kuwata awi mo to wodi awi mo kuje didi tan adam ta tamu awi mo dina do kam na la do yidi kada na wiyete ene to dina ka na la do yerti kada o wiyete e fakat Allah do yidi do yerti on mani do na Allah do yidi o don o do yerti na didi do na kanti on dina Allah do yidi yerti hunde mai to Allah yidi hunde o yerti ne huwe haaji abe mako do o nilal goddo na oni lata goddo goddo mai moy malaikaaji malaikaaji moy tina moy hani lado Muhammad sallallahu alaihi wasallam ha dina men do to jotta kam sey a biya mo yo Allah to do yidi hunde yerti mo heftata dum tina mo al wahi warata amudu o wiete to an no a heftiri dum eh jota no mi andiri ampullo wala do yidi ma yanda ay yanda tan ngi do yanga non tan dume min ka sey min do yami do botoro be maga ngado nafami mi huwa ko nafata mi ko Allah uriyam to aso di mota ma yagginga na ndato Allah do yidi ga be yidanga be biay ma dum haram amma a fota a biya mota do Allah fu do yidi ga fota tema Allah ka don wani min ga ma aya so dinga to kila dum ajalma anda kanju wari yo goddo heftata ko Allah yidi be ko Allah yida sai ha annabijo kanjum bo ko Allah yidi yida do dum dewal on harmina ko yida tabitina ko yidi o wi'a dewre Allah be am do sai annabojo to nilama wala goddo foti tigudo gam dume gam gal wahi dum wardata de goddo kasa chaka nange o kasa mon o wi'a mon o wi'a mon kaza dewre Allah moy wi dum wala je fere o wi dum ha na ti mi gare ngila sudar ni sini gado en dubbi ni dum masse gal sudar wala je fere o wi ngam dume ngam jotta habe de wata du genali ha duniya mi tammi ko buri sudar ka wala modi be sunna bo don tonde be do kabda tan dum salori bana en en kabdi be kare furji do salori ko wadi urna himbe biri dum do jodi ha himbe mallume lungu bo don ambo to bi duniya billi ma sedda sai ata wakai no mi watta gadi ngika mi ya ngka duniya do billi am du beddan billugo ban yetti man du beddan billugo ngal dume atami balugo kurum kam taw himbe patto yima sai to wurto yima sai be tawa ba hakke ni don ama ame tama ko goddo aliri no a andi bi adamaajo balbiri futtu o don mari dina labka balir ma ko sai mara annuna ban yetti mo do sai atawa yo goddo talejo wodai samba ma ngam dume gam kanko do hakke on kanko hore mako ma ida yigum be mi sakko to a muminijo kam to a muminijo to a fotti be goddo mu mari hakke ji jurdo sai alama mai ayyadu ma mako allabi simahum fi wujuhi ay to ko no dum hunde gam ko mai allah a heftira dum muminijo ma heftira dum be alama mu simahum
oya bo hebtira dum be alama mum to o wi men hado to dahi sharia bi qasdi ta'budi wa taqarrubi ila Allah waliza gamdo o wi fal bid'atu tuqabilu sunnah to o wi bid'a do dum do titotiri be sunna ni avamina dum husoti wato dum do haba to a jo'ini bid'a ni sunna fere sotti hato kala de be bi a wadi bid'a pat wodi sunna sotti ni avamina jota imbe imbe wadar de maulidin nabe bi be jami annabi yo dum be jami annabi be bi moyo ko wadi ado suma altine o wi gam nyalo mare may on ni danya nani o wina sabe bi to den kam kanjum wadi maulidin sabe gada maulidi annabi ka sumi on kay bo be nyama no be gama be chottini dum be chottini suma be gartiri bagar de bemba gube hawra kuje di satinta bandu right to pass a deal talabu gidi to walwi himbe berna be biam wato ko metti do ko buri metti go do be biam na modi boy ni fudo wada modi boy ni fudo ampo amoy na do metti ni hunde bay ambu amwe ha awolwa modi boy ni daga danyaka modi boy ni daga danyaka daga dinini afamina ko kadon der jidu de do yami der jidu de mi bi ko men fonda sa fuji jotta fo do jodi sera do mi da sa ko go mo mi bi ko men fonda sa fuji go nangi am no fuji mostly ha no rom o bi daga bama danyaka de dina nda ko do mai do jodi ande jidu de do ton hidi mi yecca mo gondo ba nde men wurti o bi no ma be do tijo men pone sa fuji tan mi wi mo de o mostly no fro o bi daga bama danyaka ni tutu ko tasbir ko ma to ay fone sa fuji tan de warti fitina ha na bida mako gasi ya ngandi mako goddo sunna kana to ayi mo fone sa fuji sa velamu to kadi odi bida do dum wartina goddo pa jinnaro de nyaita do ni atanga atanga ga panga goru ga do furdi ga voda salte mi yettima ko jilim so do tasal buja buja pa ginna ga ni wada mi tala wa verte ni o masaki kana o majani burti ala mabbe sam jangi dina modon dewe Allah jeni do wala go do ta kunima be Allah abutu dina ma la ba tawhidi ma la ba kuje palla bina ma atokka sunna kanjo o yetta men bidda ha do wi men yo ko woni bidda do huso tiran be dume be sunna kala nde atay ko do waddi bidda pa be do meda sunna nabi ko nde o waddi bidda o ma ko ni se o do haba dum do tito tiri dum do haba tan amma to ay to ki sunna bo ko andal ma petel goddo bi da fo to on fuddi yotugo ni sai taw fuddi berno go ne bata sai anala laki goddo sunna bo la kata sa kaza bo to kadi o wi men yo waliza fal bid'atu tuqabilu sunna do huzoti ngaira anna sunnati hadyun amma tana sunna kan dum kanda wal bid'atu dalalun bid'a bo dum majje do on tan sendiri dum amma dum do titotiri ayya to atari atay goddo wi atay o do wada dewal fere abi kaaji dewal do wodi ta de fere mi tay dewal fere an do kure fere mi anda mi ha mi jama be mi tebe furti am gite mi tebe fi ata sai mi dilli do ku je mai don ha an na mi anda dum mi tebe don gada ko be ngatta to wal bid'atu inda ahli sunna wal jamaa muharramatun wa dalalatu ha mi tamun annabi yi kullu bid'atin dalalatu to kambe be bi kullu do mo jusiya on bida do sendi gebe joyi be bi bida do do sendi bida muharrama don bida manzuba don bida bisa makruha don bida mustahabba don bida ni habi ngadum joyi ta himbe sunna bo kongol annabi jo wi kullu bidatin do dalala amma ko himbe sunna kam dum pat dum majjere kam amma bidda mai don tototiri on kanjo amma dum fu dum majjere wala je boddum wala do boddum do wodai do gida dum do wala dum fu dum majjere amma bidda mai do don mari etapar etap noy fere do to hayata kefra fere jotta himbe warta wada wazifa mabbe wada maulidi mabbe wada dum edum na dum julbe na ya julen bawo mabbe wala hala fere
Belonga da maulidi mabbe be burai wazifa be ngatta be burai maulidi be ngatta do kapat nana dum bidda fere je wurtinta be dina inna mabbe dum geddalon ga annabi jo umrai dum dum geddalon amma bidda fere mo wima Allah naydo noy hala mako mo wima annabi jo dum macci do mere ha moti bu mabbe yata do annabi jo yottay ko yato gaddum macci do dum mabbe jinabe dam mo pusti annabi jo balina mo wima annabi jo yo do wada bara do tefa nyiri nyande fere tay mo do wada bara o do tefa nyiri nyambo go wala limse fu ay to yiri be ka pata julu ba mabbe mo wima be bara annabo yi chapuji ne chapai gidi be nata alden be fana be na islama jabataki ga mo bari annabo jo ke fere to nana barta annabi jo man qatala nabiyya ashaddu an-nasi azaban yawm al-qiyamati man qatala nabiyyun aw qatalahu nabiyyan man qatala nabiyyan aw qatalahu nabiyyun ya nabi jo ay taw muskila mede se en pama bidaji ma do mari etap par etap to wal bidatu inda ahli sunna hay me sunna kam ahli sunna wal jamaa kam bidda pan muharrama bidda par haram onani ko non wa dalalun dum majre boy bi jami'an wa ay noni mum fu walakin at tahrim amma harmugo may do yatafawatu dun burdotir harmugo may do yatafawatu dun burdotir afamina bihasabi an-naw'iyyati al-bid'a deeno foddeno bid'a may woni foddeno bid'a may woni do wa hiya nawani dum gebe didi bid'a may do gebe didi amma gebe didi do na boddum beje won do boddum do woda ii dum paddum nyittudu amma gebe may didi ha hallende may didi fukkandudu amma hallende may ferfere gujjolo kam kanko kan to fotti be ma cede tan o jabata o bo o mbarande do den o hosa cede na be fere fere la annabi sallallahu alaihi wasallama ala nabina muhammad wa alihi washabi ajmain do yeccamo annabi sallallahu alaihi wasallama himbe na ngari no madina ye be ngari madina sai be dusni no fu de beta be dusni wato awara wuro sai wuro mai awo wai go sai ayya bana a eli ni sai bandu ma fufa do sai pufe fere wadi do sai annabi jo hauti be gaina ko ni hauti be gaina ko dum do sai wi be ya ha halad be yara kosam gelodi be yiwa bo be sofe gelodi to yidi be yara be sofe gelodi mai fu hunde mai itta be dilliti be gaina ko annabi jo sallallahu alaihi wasallam ne be jey haton go be yari kosam gelodi go be yari sille may be yiwi sille may do be yamditi be gayna ko andi be nyamdu be nyam be tekki be wodi be yari kosam gelodi sey de nangi gayna ko annabi jo be mbari mo be wadi jamde be itti gite mako be hosi gelodi be dilli mak be dilli kadi ne be dilli go malaika de ci annabi yi sahabo en tasna be jokkiti annabi sallallahu alaihi wasallam wari ne be ngari do tay juude mabbe tay kosde mabbe sufi gite mabbe atti be yonki bi be joina be anange ay be bi kita may do ayay to be wujjino gelodi tan jungo tan be tatan amma ne be bari goddo do yeta kasede mbara be be arti be sufi do bo be sufa be babe sufi ngam kanko fu be jiji mo juude be kosde ba ay to kita annabi jogo ta anuma noy ka satiri bani kanko sai to Allah wi mo den o yita daga asaba warata to kaji wari o ko kita fu de niveau no balance no teddiri je awadi on nombe yitirti yota wujjo to don der suudu o do wujja o lina o godon bawo ha finet to on wari be tebe melangi be mo woni yasi do be tata mo jungu be bi an tema o do sala o do wi mo joginam ni damugal am mabbe am wurt na islama ase be wi be didi fugo non to bujjo der lumo ado lima cede ni parara chaka lumo keti marte na to e ado wada ni sei bujjo wari 50 cede do bi o ko tata mo jungo gam tema velo buri mo sembe am bo wada dum lima cede wala ko ali ma chaka lumo ai amma to mumi o yai der buti ma hosi a anda be nangi mo doka to imama yotti be tan islam do wadi kuje ba de ko ta atonya mitami toni to kanyo di bidda do ka do mari gebe
yebre fere ma imbe sunna koyti na yebre fere bo be sattina gamdume gamde yotti kefera kanjo wadi haado nani goddum ko wi o wi o habida haado wal bidatu inda ahli sunna wal jamaa muharramatun wa dalalun bi jami' al wa'ya walakin at tahrima yatafawatu o burdotiri bi asabi nawiyati bidda non de bidda wa hiya nawani non didi nawun shirkun non de fere ka shirkun wa kufrun surah shirkun wa kufrun surah dum ceddum shirku dum keferaku surah la untal kadi ka wala discussion ba maju mo bi ma alla nay famina awri tagi duniya do mo bi ma julde na fada ayda shekuta wurtu ala julde do ay be wala dir julude be ruwaje de be do kasa pewe de himbe do Allahu akbar diwa yo ilita dir julude fu e ma bi warti himbe pargu makke to do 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 e bi am ay kadio wi ma yo do ka bidda gotel je shirku en bi do kefira ko labdu kadda wafi bada dume ba goddo yo kadda wafi mo yeyi do dufa bil kuburi kabrire mo yeyi do dufa kabrire masala ko wadi dum bo takarruban dum bada bi Allah ila ila ashabiya ha himbe kenale may do ha o badaro Allah be may do dum kefira nawun bo non de vere bo maziatun bidda vere bo dum geddalon munafiyatu li kamalitun amadu ustan wato diploma hata widima tawidima besal dume ayi anka aya haya tori jomu gabrika ma yayi avia saitu adari sera gabri wako den atora Allah ala rayo abadi shirkan go Allah Allah ono tori ka amma to dari sera gabri ordo on burata to kanji bo dum gedda amma to yayo dufi kabri o badori Allah be kabrire mai kanko mai do bo dum kefra on sendiri dum wato to afere kam sinato o yayi ha kabri on jotta ka o baditi o do den o tora Allah wato Allah be yamu sera walo dum o anda bo to akile ko dum ga yara ko tinde kabri fu wanda ai to kanjo yima yo gan kambe walo to kabri on nomata modi nomination on ha mabbe baba mai orona tan to o bi do bo munafiyatu li kamari ustan tawhidi goddo kalbina ya al quburi ba goddo yaha o nyiba ka o ira goddo o wanna musudu to do bo nadum kefira ko dan gor mai sudu amma dum geddal kaba'ira afamina dum bidda bo wadi bidda mai do ustan wato tawhidi mako sembe tawhidi mako do jamu deftere do yettami kamo kalbina ya al quburi wassalati nanun julugo o to yai ha kabri do to turu nafa to Allah to do ka patun ustan tawhid wa du'a inda ha o wada dinga turugo hatu ila gairi zalika e ko nandi be mamina suwaril bidda surati bidda do bidda do je mbol do didi on do kam de o yai kabri mai do jam kabri mai on o tori o dufi kabri do o wadi dewal kabri do dum dufan bana sudu kaaba do fuke fira ko amma kai o yahi kabri kam o badi ci kabri amma ile o yahi kabri o wala afirma ko be kabri Allah no do tora mallabo o nafa sera kabri mai do de o badi o tiri be kabri do accu o nafa hatum do dewal sera kabri do Allah yanan mu hunde fere amma na goddo mai bo o tammuri to kanjo na ke fira ko yanda ton faami kanjo na ke fira irin goddo do kam pat na ke fira amma no to sujidani kabri mai o wi goddo mai hono sujidani mo nder kabri mai do bo hofu amma julde kan de Allah o juli amma ko wari o juli haton dum sera kabri wayne on dum don bado tiri dum do sendiri kanjo on de gila be mi yidi on pama ha do do to ndika indara ha do wakati min wadi in ummita ha wal bid'atu wasilatun ummada kad min al wasa'ili shirki bid'a do dum wasila je yottinta goddo shirku en tammi hollugo laabi man yari ta goddo shirku jotta goddo ummi o yeo juli ha sera kabri ragare pa na wrewal kabri ma na ragare pa no tora no goddo mai ena na wadi wasila dume padi be mbi ko saltu do susani ragare pa no ngatan eh nani fulbe mbi to do susani ngatan to ayi do gore pulle fere ni sahi
a famina gam du to du don battida kine mar do to du anda maragare pandu sa du ngata mata to kanko bo to do batta gabri do ragare padum wasila yarugo mo ashirku en daye shirku pat ta yiwe ha kare fu ta tagge hunde bile ta ta mallum bile der mon sare ta be biama waddu gertode kadanje jeedidi a famina gertugal gerlawal be kadamwal on ajilla de fere fere jeedidi en kirsa de bo ha bawo suudu yi ambo ila der bawo suudu a famina jamdi gotel bo en kirsa ta de a famina anya matabo hasare maharamu sai a hokka bikko hayasi bikko jangirde ayarinta bingel ma gotel to nyami ni harmi a famina be karmina ko Allah harmi nay iri kujeji mai pat kullu hadha haram wa bid'atun wa kufrun aidan ngam dum dume ngam dum rewrugo Allah ko Allah wi'e akam arewi Allah on to arewi dewal ngal Allah wi'e mani kanjo bidda manga ngam do dum shirku dum tamorago gertodo do dum badde trigo be maji Allah a famina mala abuduhum illa yuqarribuna ila Allah zulfa mi rewai min kam kungel mi wadi do par mi rewai yugo kare fur mi rewai amma mi turiri ngel Allah on heferbe ko Allah yami be ha makka do annabi jeni yami be bi mana abudu min fu men de wai labbi do min turiri ngel Allah on min botu mbugel do mi rewai ngel mi turiri ngel Allah on sendiri na yetta hata dum sendiri kambe mana abudu illa yuqarribuna ila Allah zulfa min de wai bari ni men Allah tan min de wai tumugel do mi turiri ngel Allah on men fu labbi do men turiri di Allah on fere fere na to wati hakkilo do on shirku woni do on himbe je jangay tawidi keftata tan jodi mallum to jangay tawidi kam inde mayna mallum e mallum je jangi tawidi ko ande pete do mari kanko on mallum baati hakkilo on do jotto on modi be o fere kam ngam mallum fere jangi dubi chapande joyi o do janga pabo do wada kujeji do on keya keya on tudi jangirde mon Allah modi di mon on andi tawidi lamdi to goddo maydi be tawidi lamdi bo ko gargada to e o may ko tsadir ma je tay mo dangal pabo na tan aljanna ko sadir ma toy no andi dum ngeri fu daga re pala dilena denna gam dume gam awala shir amma ya wala shir amma di islam awala shir kuna dilena denna patal modi be ko to ala renu be garga dama wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi